أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. بندرابي تشغل يتودي الله جولد النبي صلى الله عليه وسلم. en garti ha joni e yewtere meɗen konngol l'islam yewtere nde mbaɗeten ɗo e ayaw men Pindi TV kala jalawma aljuma so tawi oɗo saaha yonti. hande so Allah jaaɓi kaleten koko fati noddinago nde wonno ko ɓuuri hewde hen ne mbaɗa e taw koko roni tan jinnaɗo mum waɗatno hankkadi jomum rona taw janggani ɗum ɗum noon wona sababu ko ɓuuri hewde hen ina ñawna e taw jomum tinani ko wasde andude. Ewa noddinago ko sunna sunna tengtuɗo kañum waɗirte ko beele tintinde yimɓeɓe wonde waktu juulu o yoni. nde wonno juulu koko dotta kala hen juulu koko waɗana waktu mum. so noddinowo o noddini nanɓe ɓe so nani ganda wonde waktu juulu tisbar de yoni. on saaha wayno rewɓe walla ɓe jahani joguiɓe gantuɓe jahani jama ne mbawi julde. eywa taw noon koye konnguɗi ɗi ganduɗa ko kanƴi mbaɗa sunna kanƴi goni konnguɗi ɗi sariya waɗi wonde ko noon noddinirte. eywa ko sunna tengtuɗo e kala jama. hay so tawi jamaji ɗi limtodiri eɗi kewi eɗi ɓallodiri oɗa jama noddini yimɓeɓe nani haɗata jama oɗo alay saago ɓe noddina. ko sunna wonande jama o. wiyetake tan ɓay ko andinde yimɓeɓe wonde juulu yoni te jama oɗa so noddini nanoɓe ɗum ɓe ha joni ko ɓen nanata noddinago jama o ga wadde jarani ala ina jari kala jama mahaɗo nde waɗa jama hankkadi ko sunna tengtuɗo e jama he nde waɗata noddinowo ina noddina. eywa sarɗiyeji ɗi noon ina wona sarɗiyeji 5. eywa ɗi ganduɗa ko ɗum addanta noddinago wonde sunna tengtuɗo e jama he walla e noddinoɓe. sarɗi gadiɗo o ko nde wonata juulu dental. kamɓe jaɓa dentagal ko juulu dental ɓe juulata. foti koɓe ɗanniɓe koye ɗangal ɓe goni walla koye tawede koye wuuro mabɓe ɓe goni foof eɓe mbawi noddinde. soɓe goni ɗo ko dental ɓe juulata ɗon hankkadi ko sunna tengtuɗo nde ɓe noddinta soɓe so juulu waktu juulu o yoni. eyi ɗimmo o woni soɓe ɗaɓɓa dental ngal wona kamɓe mana wona yimɓe galle o tan juulata ɗo eɗen mbaɗi jamayel men eyyi wona nder galle he woni wona enen tan yimɓe galle o juulata hen ala hay yimɓe wonɓe hoddiɓe ɓe ne gara julde hen hankkadi ina waɗɗi e men nde noddinten. eyyi woni dental ngal ganduɗa ina ɗaɓɓa yimɓe woɓɓe ɓe gona yimɓe ɓe gona yimɓe dental ngal ɗon. sen mbaɗi jama e nder galle men taw enen yimɓe galle o tan juulata hen hankkadi jarani noddinde noddinago wona sunna hen. so tawi noon en waɗi e galle he jama kono noon hay hoddiɓe ɓe ina juula hen walla ina ɗaɓɓe yo ar juula hen hankkadi ina waɗɗi e men nde mbaɗeten noddino watta noddinde. eywa ko hono noon kadi sarɗi tataɓo o ko juulu waktu mo ganduɗa on noddinante o ko nde waktu o wonata juulu farilla. juulu naafila noddinantake ko wayno juulu iidi julde subaka julde noddinantake wayno julde mayɗo en walla ko nandi hen foof noddinantake ko juulu farilla tisbar e takkosan e futuro e gueƴe e subaka ko ɗiɗo noddinante. ko hono noon kadi nayaɓo o ko nde juulu ngu jogoto waktu dottaɗo. eywa juulu ngu ala waktu dottaɗo wayno juulu goski eyyi walla juulu fatingu ɓe goni koye yoɓde juulu ɗum ala waktu dottaɗo ɗum ɗon noddinantake. wayno joɓowo juulu walla dental ɓe juulano tisbar eɓe joɓa kala nde gantu mabɓe iwi ko nden waɗɗi nde ɓe juulata hankkadi noddinantake. ko waktu mo juulu mo ganduɗa waktu mum ine dotta ko on nguɗon juulu woni ko noddinante.
eywa ko hono noon kadi battuɗo joyoɓo o woni nde wonata waktu cuɓaɗo o ko hen ɓe goni e julde ko nden noddinte nde wonno en jangguino e waktuji juulo en kalino wonde kala juulu jogui ko waktuji ɗiɗi waktu cuɓaɗo e waktu gantuyanke o aha ɓe keeɓi ko gantuɓe joguinoɓe keɓani julde e waktu cuɓaɗo ha waktu gantuyanke o on naati hankkadi noddintake walla noddinannoɗo o koko heeɓi gantu ronki noddinde ha waktu goɗɗo o naati waktu gantuyanke o noddintake eyyi koye waktu cuɓaɗo o tan noddinte eyyi so tawi noon ko nokkuji ɗi ganduɗa ina aña noddinede hen ina jeeya hen neɗɗo juulowo kañum tan omo juula e galle makko walla e bitik makko kanko goto wona dental o ummo o noddina ina aña eyyi taw wona e ɗanngal o woni wona e ladde o woni koye wuuro ina añade o noddinta eywa kono noon kadi ina aña noddinde no mbino ɗen ni e dental ngal ganduɗa ina heeri ina e nokku muɗum ko nder mabɓe tan kamɓe koddi ɗon e galle he ɓe mbaɗi hen jamayel mabɓe ɓe cohlani yimɓe woɓɓe ne garata juula ɗon ko kamɓe tan juulata e jama mabɓe he walla e nokku juulirde mabɓe he ɓeɗo ina añande ɓe noddinta kono noon kadi ken dental ni kono juulungu juuleten ngu waktu mum ɓenni ko gantu joguino ɗen walla ko nandi hen hankkadi eɗen juula waktu o ɓenni ko juulu fatigu gonɗen koye yobde hande seɗen jooɓa waktu o en noddinta ina aña ko hono noon kadi juulu goski ina añade noddinante eyyi kono noon kadi julde korka en julde taske en iidi walla juulu nanggal nangue nanggal lewru en tan noddine beele yimɓe gara ina aña eywa ko hono noon kadi eyyi kala wuuro wango jama ina waɗɗi nde ɓe mbaɗa keɓata noddinowo ina noddina wiyama ni ene eɓe kaaɓe sariya ina haaɓa e mabɓe so tawi ɓe mbi kamɓe ɓe mbaɗi ɓe noddinta noddinago ɓe mbatta ɗum e jama mabɓe sariya ina haaɓa e mabɓe eyyi ha ɓe poole saabu ko hunde e gueɗe l'islam mawɗe woni noddinago hankkadi so mbi eɓe mbara ɗum eɓe natta wadde ɗum hankkadi ina waɗɗi nde ɓe kaɓete so tawi noon ko konnguɗi kaaleteɗi hen ɗi eywa no noddinirte surtout noon e mazhab imam malik mazhabuji ɓurɗi lollude gaaɗi ko mbiyata ko allahu akbar eyyi dow on saaha jippina dande ma less mbiya ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah eyyi on saaha ɓamta dande ma dow mbiya ashhadu an la ilaha illallah ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salah hayya ala salah hayya ala alfalah hayya ala alfalah allahu akbar la ilaha illallah sayyidina muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam so tawi noon ko subaka noddinta noddina ko ganduɗa waktu juulu o yoni caggal a wi hayya ala salah hayya ala salah ɗo ɓeydata hen ko assalatu khayrun minan nawm assalatu khayrun minan nawm on saha mbiya allahu akbar la ilaha illallah hewɓe noon ina juuma walla ine bonna ɗo ko heewi woɓɓe ine mbiya ashhadu anna muhammadan rasulullah ay rasulullah ko laam rasulu lu woɓɓe mbiyata ko ru ne heewi e noddinoɓe eyyi walla ashhadu anna muhammadara rasulullah muhammadara ala ko muhammadan rasulullah muhammadarra a siddan ɗum saabu ko alif e laam o woni ɗon alif e laam o wonno ko harfu samsiya wona qamariya ko ɗum waɗi wiya muhammadarra sa wi muhammadara rasulullah a itti ɗon alif e laam sa itti ɗon alif e laam a wayli haala ka wonko gussuɗa e haala he wadde ko ashhadu anna muhammadan rasulullah eyyi
Allahu akbar kadi woɓɓe ne fooɗa baa o ɗum ina harmini ina wiya ina harmi ina haɗa Allahu akbar ina haɗa waɗetake moƴƴani ko Allahu akbar saɗa fooɗa hen aɗa lengguina ko noddinta ko aɗa yiɗi yo wel la o foodmo kala to fooɗata aɗa wawi fodde ɗon la o ina fooɗa Allahu akbar taw mbasa wiide Allahu akbar ala moƴƴani ina haɗa hewɓe ne pooɗa ba o fooɗetake ko Allahu akbar eywa so tawi noon e nder noddinago a serndi ɗum maana wonto jottiɗa nonkuɗa ɓennude walla soko gandu soko wawi wonde foof so tawi juutani ha no ɓurti ko juutani no fewi aɗa wawi jokkude noddinago eyyi kono so juuti wayno wonko heptima donkuɗa jokkude hankkadi a fuɗɗito ha hoore eywa so tawi noon ko nokkuji ɗi ganduɗa ina harmi noddinde ina woodi ko adi waktu o nde natata waktu tisbar yonani taw noddina tisbar ina harmi sabu aɗa wawi wonde sababu hewɓe juula taw waktu o yonani walla soko takkusan walla soko futuro waktu bawɗo wonde foof ko waktu goto hokka noddinde ko adi nde natata woni subaka hay ɗum ko jeego ɓiwal jamma cakkitigal ngal so yoni mana to nangue mutata ɗo ha to fajiri yonata sa calculi no foti heure uji woni toon on saaha pecca ɗum pecce jeegom feccere wotere nde sakkitine nde haade juulu yonde toon hokka neɗɗo nde noddinta taw waktu subaka o yonani ɗum woni sene juule 5 heures 6 heures moye aɗa yiya guila 4 heures yimɓe ne noddina 4 heures pawɗo 4 heures et demi en ha 5 heures a yiyani yimɓe ne noddina eyyi ɗum woni jeego ɓiwol jamma cakkitigal ngal ina hokka ala basi ne wawi noddinede toon saabu woɓɓe kadi ko toon gimmoto ne mbaɗa nafilaji muɗumen woɓɓe so juuli gueƴe guddat leloɗano eyyi so gimmiyima on saaha noon ɗon naflata ha subaka yona eyyi ɓe juula subaka eywa ko hono noon eywa so tawi ko gueɗe ɗe ganduɗa ina sarɗa e noddinowo e hoore mum ha noddinago sella e gueɗe jiɗaɗe hen ko adi foof ko jomum nde wonata julɗo noddinago kefeero sellata kanko ko kefeero o wona julɗo walla ko ahlul kitabe yanke kono kanko noddinanta en jama men o saabu ko takko ɗon o hoɗi ala sellata ko julɗo noddinta ko hono noon kadi debbo noddinta ko gorko noddinta debbo so noddini sellata ko hono noon kadi jogade haqqille kagaɗo seɗe noddinago sellata ko hono noon kadi ina jeeya gueɗe celli noon noddinago waktu o naata so waktu o yonani so jomum noddini sellani ha joni so waktu o yonoyi noddinte suka noon ne wawi noddinde taw omo andina waktu juulu o omo andi ɗum omo jogui soko montor makko walla ko nandi hen omo wawi noddinde ina sella o helli faaka ko suka kono omo andi no noddinirte o jangginama ɗum o jangginama kadi eywa waktuji ɗi ina sella nde o noddinta so tawino ko gueɗe jiɗade hen ene yiɗade noddinowo laaɓata noddinago sarɗaka force ko ma gonda e salligue ala ko ene yiɗa tan nde noddintande taw aɗa wondi e salligue ko ɗum ɓuuri yiɗede ɓuuri moƴƴude kono sa ala salligue ha joni kadi noddinago ina sella ina yiɗa kadi jomum wona joom sawto neɗɗo mo ganduɗa sawto makko forani no fewi o ala sawto ɓurani yiɗede nde o noddinta kono noon joni ɗum ɗon iwi wayno micro ji ari micro jama hay sa ala sawto sa noddini hen ine nane eyyi ɗum kadi ala bas eyyi kono noon kadi jomum so tawi ala micro o ngabba e ɓalal walla e soro jama he o noddina doole beele yimɓeɓe nana ko hunde nde ganduɗa ina yiɗa hen so tawi ko micro o jogui noon kala to wawi wonde hay soko nder jama o ala base ko hono noon kadi o wona dariɗo eyyi ɗum hay somi jogui micro noddinowo daroto ina aña nde neɗɗo noddinta taw ina jooɗi so na taw ko gantu taw ko ñaw walla ko nande hen haɗimo jooɗade hay ɗum so tawi goɗɗo bawɗo noddin nan ɗon on foti on ɓuuri hande ne noddinta so heɓaki noon kanko wawi jooɗade o noddina
ala basi aha hono non kadi ene yidande jomum huccita qibla noddinowo sen noddina huccita qibla aha eywa so tawi non o rumti qibla sabu nannude yimbe be wala mikoro o rumti ne wonno yimbe be ko bange goddo o woni dum kadi ala basi haydara ala hen so tawi non ano jodido anani noddinago ine sunnina e mako sunna nde deftata e ko wiyata ko aha kala kongol ngol o haali defta hen kono non hayya ala sala so yettima ton hankadi a deftata hen aɗa wawi wiide la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyul azim aha eywa kono non gila arwande do ha ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah fof so haali a reftan hen wiyama ni hasoto ko juulu nafila godda aɗa juula soma haala a reftan hen less taw wona aɗa ɓamta sawtu ma o noon hay soko juulu nafila gonɗa ina yiiɗa ne deftata hen aha ko hono noon kadi eywa so gayni noddinde ina yiiɗa mbiya so noddini haw gayni nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam haali hadis wonde sawi allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salati alqa'ima ati muhammadan wasilata wal fadila وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته انك لا تخلف الميعاد o wi so tawi a wi'ini caggal ne nanɗa noddinago hankadi waɗɗima e makko kanko nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam nde o tefantama aha eywa wadde ko hunde moƴƴere woni ɗo ɓeyda hen raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasulan aha ko hunde moƴƴere te kadi aɗa heɓa eywa tefanore nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam de wonata farilla e ma eywa ko ɗum ɗo woni noddinago so tawi noon ko wurnago ko hono noddinago ni wayi eywa wurnago ko sunna kadi eywa kono noon saɗa wurna a fillinta hono no noddinago ni mbiyata tan ko allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah eywa ɗo joni ko goto allah akbar gadi ɗo tan wiyete ɗiɗi koddi ko fof ko goton ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salah hayya ala falah on saha ɓeyda hen qad qamati salatu allahu akbar la ilaha illallah eywa wurnago noon neɗɗo goto juulowo e juuloɓe dental fof ine waɗa ɗum aha wiyama debbo ene yiiɗa gorko kam ko sunna e muɗum kono debbo wiyama ene yiiɗa nde wurnata less noon dande less aha eywa so tawi koko firtata ko woni ko allahu akbar Allah ɓuuri mawnude kala ko mawni allahu akbar Allah ɓuuri mawnude ashhadu an la ilaha illallah mbiɗa seeɗo wonde deweteɗo ala so wona Allah ashhadu anna muhammadan rasulullah mbiɗa seeɗo wonde muhammad ko nelaɗo Allah hayya ala salah ngare e juulu woni ngare ha juulen hayya ala salah ngare ha juulen hayya ala al falah ngare ha male ɗen hayya ala al falah ngare e malal woni ngare ha male ɗen eywa so tawi noon ko wurnago qad qamati salatu woni juulu darnama hankadi yonti juulu darnama allahu akbar Allah ɓuuri mawnude allahu akbar Allah ɓuuri mawnude la ilaha illallah eywa so tawi noon ko noddinago fajiri en mbino a ɓeydan hen as-salatu khayru minan nawmi eyyi ɗum firti ko as-salatu juulu khayrum ɓuuri moƴƴude minan nawmi e ɗoygol eyyi on saaha noon ne heewi ɗanotoɓe as-salatu khayrum minan nawmi juulu ɓuuri moƴƴude e ɗoygol allahu akbar Allah ɓuuri mawnude allahu akbar Allah ɓuuri mawnude la ilaha illallah deweteɗo ala fof so wona Allah bandiraɓe wonno ko yewtere meɗen konngol l'islam eywa ɗum kalanɗen hannde ko fati e wurnago e noddinago eɗen kaɗa ɗo ha ñalawma aljuma paɗo so Allah addi en inchallah ha joni jakken kadi e yewtere meɗen konngol l'islam eɗen jaɗanno to banggue caméraji to musidɗo men Djiby Dieng to banggue montage musidɗo men Ali Fall wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh